assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno en garti kadi e windande men wattore jeenayi hande noon eɗen janga alkulal biyetegal jeungal manggal tokosal no masirte mi wino on noon kala alkulal ngal jangaton saɗa masa ɗum tan ko ɗiɗi dow ɗiɗi hakkude ɗiɗi less ko ni alkulal masirte joni noon gotal ngal wasa fodde ɗimmal ngal fooɗa joni noon dow to ko to woni masɗe ɗe goni masɗe ɗe noon kanƴe mbawata wawde sa faye masde gaddoyaɗe masiraɗe bisimilla janguen masɗe men mawɗe mi wino on pular ummorto ko banggue men nano faya banggue men ñaamo nden noon on jii a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo rewi hen ko a tokoso e tokoso i tokoso o tokoso u tokoso ngara pooɗa a e i o u masɗe ma timmi ko joyi tan mawɗe ɗe e tokose ɗe alkule kewani ko manggal tokosal ari ardi wadde ƴetta ja mawɗo ja tokoso ngara masamo walla ngara ɓasamo no wiyete ja je ji jo ju ɗon timmi ngara pooɗen ja je ji jo ju ɗon timmi ngara hakkude aj ej ij oj uj ngara pooɗen mo aj ej ij oj uj ɗon timmi jippoles jaj jej jij joj juj ɗon timmi ngara pooɗa jaaj jeej jiij jooj juuj alhamdulillah ɗon timmi alluwal ma nan ɗon ngal ɗo sa ɗiggini ngal andu a serti e majjere ja mawɗo e tokoso no ɓasirte bisimilla janguen a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo a e i o u pooɗen a e i o u je mawɗo je tokoso masenmo walla ɓasenmo ja je ji jo ju pooɗenmo ja je ji jo ju hakkude aj ej ij oj uj ngara pooɗenmo aj ej ij oj uj cippoles jaj jej jij joj juj ngara pooɗen jaaj jeej jiij jooj juuj timmi ƴettu kuɗol ma e karnema mbañotoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴew camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiiya lawol certa e majjere ja
aɗa ñawi mon walluma noddu en mbaɗana en vocal 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya jiya WhatsApp saggirɗa a saggani ko ɗum jinmi. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah wallu, yo Allah newnu. windanamo Dieynaba nanɗon ƴette jangge ɗigga, ƴette jangge ɗigga. ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e Bowal Yaya l'école Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina on jarama, wa salam.